sur respect. Ngam ñingde caɗeele ɗe rewɓe kawrata e safrugol terɗe maɓɓe walla safara so tawi ɓe cowima fedde daraninde rewɓe wurɓe ɗen caɗeele wiyetende consortium VGO wonde Sénégal yuɓɓini ñalawmaji hirjingol ko fati e ɗen caɗeele ɗe rewɓe hewɓe kawrata ko ñande nogasi tati ndu lewru wonno ñalawma gadiɗo e kirjinoji maɓɓe ɗi waɗa ko e nder saare Rufisque wonde nder diwal Dakar. Aminata Balde goto e yuɓɓinɓe ɓe ɗe ñalaɗe ena haala ko woni pandale majje. Hande enen ɗo e Rufisque arti e marathon artistique projet goto mo annantuma meɗen hen une violence gynécologique obstétricale woni kala ko muusendi ko debbo wawi wurde e ballu cafrogol mum so yeehi galle honto safrete toon. Woni honno min wawi wadde ha min waɗa organisé ko annantuma waɗa impliqué fop waɗa impliqué non seulement cafroɓe mais aussi yahoɓe no safroyo e rewɓe goɓɓe ɓe annantuma ɓe heɓani possibilité beaucoup de cercle ji ɗi par ce que ɗin cercle ji ko wonno restreint ko nombre waɗɗo restreint joni pour min wawa yaajinde min wawa heƴƴinde hen fop min wawa yawtinde message o ha pour population o fop wawa hen jottude. Tawtoranoma kadi nalankoɓe arɓe hirjinde e ballal nogoji ko fati e ɗen caɗeele Yoba Sabali ko goto e mugiyankoɓe ɓe. Ko minen côté théâtre min mbatta min gari pour wadde ko waɗa sensibiliser yimɓe ɓe par ce que o activité in haala he violence mo gandanta rewɓe in heɓa ɗum woni he hôpital ji ɗo woni he reedu mumen woni he heɓgol mumen ɓiɗɗo joni ka yahat hôpital ano heɓa ɓiɗɗo yiya waɗoɗoma menacé walla soit joom o e waɗa lekkele ɗe gandanta welananima an he hoorema te kala ko watte he ɓandu maɗa joom o fotma lamdade est ce que pikir o mino forimano wadde e ballal fijoɓe mogoji amoɓe yimoɓe waɗoɓe natte kirjinoji kewɗi mbaɗama gam humpidde jama o e mettiɗe rewɓe hewɓe kawrata ko fati e cafrugol terɗe maɓɓe walla saabi e tideji ɗi ñalawmaji kirjinoji waɗi ko ñande nogasi tati ha nogasi jeeɗiɗi ndu lewru jeeɗi ɓuuru e nder commune-aji 4 Dakar woni Rufisque, Bargny, Yène e Sangalkam.